bandirabe ko dilli fo won ko dillini dum ko dillini dum buri dum dole nulata ke asman ko buri ciurki sayi ciurki ko jango sakki les cierna nuruba tawtedo e lamorgo leydi senegal jaado mali be min jabi o yehi mauritani be min jabi o yehi gambi be min jabi hande e ba tawedo e lamorgo leydi senegal njidda ko andudi holka danyata wala holka danyatma jokkondir e cierna nuruba an jidda yaade tagal leydi ko yaawi e ko yaacuni jokkondir e cierna nuruba an jidda danje kaytaaji ada woni tagal leydi ada ronki kaytaaji jokkondir e cierno nuruba an ma ganduda jidda tan gangalu jokkondir e cierno nuruba an ma ganduda adi yidi debbo wala debbo ne yidma koy balde tati cierno nuruba wadantuma dum keba debbo wala so tawi ko an gorko o keba debbo so tawi ko an debbo o kadini keba gorko o cierno nuruba jogido tawnaaki teski jogido tawnaaki bokki neddo ini yi habayma ini yidi gandema yaawi hen ko cierno nuruba bimi a gañata ka de sa jokkondir e cierno nuruba jidda ko den ko keri ko jokkondir e cierno nuruba njidda ko laamu jokkondir e cierno nuruba mbadata ko 77 403 33 33 77 403 33 33 eden cierno nuruba ardo Dieyla ari ardo Dieyla findini en ardo Dieyla ari ardo Dieyla findini Dindini dani nobe atri maju nobe ardo Dieyla Dindini gila mau be reo be suka be hai nae be ardo Dieyla ari Dindini gare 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 ardo bawgal hanki allah no gidaani mi daanaaki ko ke ko ittumi galle samba en ko welan kam hay seeda ko ngittoda ton tam ko kanko e jom suru makko e be pirta jamal jamila min samba min kaldino deja bawgal an kam sikki yaata juma sikki yaata juma dum do mi wiino ma gileete bi o ya reglu dum kono modande an hay hunde allah jogira hunde foko ni mbadita dum do do problème non sa do waye deglam sa regla nimu min mi reglan dum horam te adan so mi wima non la fot dum jabde biyamo mi wirlo ta ko mi wattata moy ridu te o mo wayno foti wadi ala fo mo jamaan biyamo an jagguda hen tan biida ko bandiragal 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 non addi kam haado en non calme toi min joni so mi ummi mo mi yaha galle samba mi halde samba baba galle degla dum o ila mi reglan dum horam te anandi min so mi wima mo regla dum mo waawi dum te kadi mal waye reglante dum horam te aran so mi wima non ni ar fot dum tet ma chérie akone maye jawo foti bourge do yen parce que min se min dari yeso ma gota bar andi an ari di jawo yittinde ni jogi fuddi kono ala ko haadi donc nak dum don a wawa wida de jodoro ni tan tawa weltinta berde ma ada yidi jawo mi kadi mbar andi jawo de yimma on ko an ma wurde au fait ma chérie mi sala ki wurde gorkam kon ne do ganda hol ma jinno do mi kursino do mi te teddino do dum tagi ko sanki ko hafade hande wara en engagement de relation ko do parce que hakuna minima ko respect wonno te o holitino kam yidde makko e teddugal makko fof dum galle ma so sankim dum ko hunde hoddirande ma tan ala fof mo dancha cadeli kono dum kadi woto won raison wiide tan ade jodo tawa wuro ga
Ah, habi. Nagam. Ada seli. Ada nengjewe. Hende. Bismillah. Nangge bubi ya wa yel dan handa hiri yel dini. Ayi dengun nomer aku ibu tu dia wadah fasim. Eh, dengun kamu muzi. Dengun nomer wad. Bimi. Mual tim. Jela min ko dañiko wallahi ko merite o mo hande en tugule mojjel ne hingel wallahi ko halpa ciagal muñal fof alhamdulillah rabbil alamin gila ngarmi do ha hande mi yan hay huuni ko musika makko e yo ñamne bade hen an na da hande en kay yum mojjo daayen hande hen don de ay jaarama jeela de wona ko jibin mi dum ko wona jeela ham ko jojinda fof don tawta wallahi gor ciadere hono biyan no ni tan ko joni yonti don yonti e non tan an kada jaaram mi yi hen darnde ma no feewi le duawu yi hay sada guuji non badda jeela tan ko biddo mo jibinda wallahi go dum tay ko enen dendi belam mo haysa halaano hay darambe dan jaa welti wallahi welti mo jeela ho jeela mo welti mo amin ya rabbal amin ya amin o nyamde mare hen amin amin maram ya miara an kam kabaru zaawo ha joni hande de message soni njimi hen kalis ona o nanni hen kalis mbi mi noddin mo taw kare o nyifi portable mako kadi ñom jottu yaara kam mi jottu ya ko nuldi kam ko min di habi sunu ko sagam ay hanno jewuya serembe be ya ha jewuya fadan di kama jooda hini su haldel kono kadi jaha tan kadi buda dillinde sababu ummu bada sikki mere joodi maro mi tampu kay ngopum ah do jeng kay maro kollen alla tan kawam alla san bari nan jewey yam ar mo ko tanira gilam ar mo ma hen duwa ko mbere wi hande jangu tan njara hangamal mi ah mara ay ha tan dillina sababu do kam koy yewgol gonden kalto nanda ko to amandu ya tan wasata fo kawra e jom e jeydo ko non tan ham besdo ham ko non tan doget tan ha tan e mbere mi amia ke kereme je hol keddido fal ko hede keddido e ay kadde musal non ay ala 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 mi ko tan nene mi ay e gatta jori a jara wa barka jam ko matta do wona jam horam de uddi ko hakkuri ma jamila nene ma bon lawo galle tan nanda kewi il faut mi an ko doni me bab dum wona problem an go ka mawda wona ka do cellal dum fotani mo addu di bureau o kadi nenam hol ko lawato min ko mi gorko mawdo kilifaado afan jamila ko banam deb o nyallinta o wallinta afani gacce da buri gacce juud Jamila ko me jaltindo ma berndam ya halaabi hakkune amen waawa won dewgal ala don afan Allô Hawa Arbiro Oui Oui monsieur Dalla Mais Hawa an woni golle ma e entreprise Mi famande je Bimi hol ko woni golle ma e entreprise ha papa Hamidou no nata der odo entreprise ha yottoy am ga taw minima en kaldani hen c'est quoi ces histoires là
Baba Hamidu mi yiba ma ari do nané ci kanomi ko nanondiri ko reño familial lañ non do dum wari nga ci momi o ben Hawa Hawa kedame halan ma nous sommes une entreprise organisée, il faut qu'on soit encore beaucoup plus sérieux. Do nous ne sommes pas au marché afami so gongol wadi hayso tawi ko nenem ko ma kalden minema sumi yuma e ko e sumi yuma ala mbasa wadde anani. Je veux plus jamais ce comportement là dans cette maison anani ko kala mamiko. Ok. Je suis désolé, DG. Ok, vas-y. Est-ce que ça va? Avoue-le, mbi mami. Avoue-le. Adani deux ans ko woné bennam. Mi na waxal ndim. Mi halima deux ans mi mbudi yima. Waxu ci daba kanam. Sentiment ma. Kukulta. Hol kukulta ana, hol kukulta. Awaxal ndim. Deux ans mi worim awri. Awaxal ndim adi dikam. Buri regar nga nda sak instant mo ndart mo kucita do ndaran ko ni comme ça. Awaxal ndim. Ku woni kukulta. Hamidu ko halno ko hokko gom ka hal ko hokko gom ko woni ko halno ko gom ko ngartirda Hamid arba ko jaltuda heedu fa laabi tos ko di ma hen fa laabi tos mi commence discuter mum der bureau mum ni tay Hamidu humu joodi chatal god ko min kalanno fo hum heedo han dum buri mi hen musofa di ko min kaldi kala o heedi mum jon non an ko woni hen fere ma kalan mi haydara anda hen ardo ni woni biye mbi a haydara anda hen an ardo ko an jibindu ko no jibinaani min jibini ardo ko na ardo ko jaltudo hen falaabi tos wi mi baabu min mi don wadi respect kon mi yalti hen min fof ko goddo kay wona o wona wa lijjide dum ardo ko ya min mami lijjide ardo ko jaltudo hen ardo ko wadi mi ko heedi mum metti ardo ko jirt decision hore mum mi ko was de famu tirde tan ko was de famu tirde parce que ni kadi welani mama na do wa non do jodi ya halta mama halta njewsi tan njewsi den jewen na badden buri wana wa ya khe assalamu alaikum Fatima, ça va? Oui, Ardo, ça va? Bon, non, j'ai le temps. Bon, t'en prie. C'est le temps. Inch'Allah. Alhamdulillah. Papa, je suis venu à la bureau. Je suis venu à la maison de mon père. Je suis venu à la kadi mbe djugi hen part de responsabilité parce que so gedde de njottima do hakkunam e Jamila ko min suudno mon ko woni der ton ko fof mbadru nomi dum non ko jogade njorto ma taw ma o waxlo e hakkunde he e kono Jamila ko adi ko fof ko banam deb min e makko ko risi jogo seri jogo kono no njiru mimuni e no jikkimi ni ana serti sedo Jamila o nyallinta o wallinta do jiidam boy auto makko fo ko worbe o wonti kala do joodo di me sehila bam worbe ko be jewtata makko ko feewani te ko jitam de ciidi min non ana wadino neeraami
na wadi ko jinmi e dum taki mi yiwi mi miji ma mi mitini ma mi tawi hakkuna ma Jamila wana ko wayi won gacce dabbe non buri gacce juuti yimbe be ndartina dum do o jeewo arzege mum mi jeewo arzega ko dum dal saabi e yewtere men hande musdede kono non mbedo wima ya yarlu mi jafadani sabu neddo fotani dillindi berne jehna dum seydi jall min mala problem mala problem andirana ni kono non nenema ko tikkudo nena bon dow nyaman yaraaji amonento dow il faut kaldon il faut njaajew ya dum min kam mala problem on mi andirana ni kono non il faut yewa nenema kaldon njewti don jiditi do andana ni dum way ay ardo paw ko ni mala problem paw ko man ko sehilma woni problem ko gondudo niene de hanki ha joni mo tikki wat ferndo jewti day mako anani ngonon so gondudo den pasara ni an debbo kam sattani ma debbo ko juude ma woni anani jeewen tan debbo mojjo kadi debbo mo tampinta mo waddata lor anani kay de an hey bañina dem gorko kam debbo kam no jidda fof tan anne jaram kam mawnirado modde fatima anani kam debbo woni ko juude wallahi a jaram jaramon fi kadi kambe fo mbedo andi no be neerimi ni e ko be jidani kam ko jam tan e ha heddo tan be paamana de do gede fof parce que medande be jidani mi soxnaaji moddi be jidani mi besu badar barke e so tawi tan vraiment baba acciti ko nango no hande e laawa golgol min mi yetti Allah sabo be dande hakuna mo neene wonata problem so be ummima do joni mo mi ngabbu do e mo min jewti tembe do jogi yakar mo min paamudir inshallah Allah jaramon jaram seedi jallo ARDO DIALLO ari ARDO DIALLO findini en ARDO DIALLO ari ARDO DIALLO findini en findini dani no be atri maju no be ARDO DIALLO findini en gila mau be reo be suka be hai na e be ARDO DIALLO ari bandirabe ko dilli fo won ko dillini dum ko dillini dum buri dum dole nuleta ke asman ko buri tuurki sayi tuurki ko jango sakki les cierna nouruba tawtedo e lamorgo leydi senegal jaado mali be min jabi o yehi mauritani be min jabi o yehi gambi be min jabi hande e ba tawedo e lamorgo leydi senegal njidda ko andudi holka dañata wala holka dañatma jokkondir e cierna nouruba an jidda yaade tagal leydi ko yaawi e ko yaacuni jokkondir e cierna nouruba an jidda dande kaytaaji ada woni tagal leydi ada ronki kaytaaji jokkondir e cierna nouruba an mo ganduda njidda tan ko ngalu jokkondir e cierna nouruba an mo ganduda ada yidi debbo wala debbo ne yidma
koy balde tati cerno nur ba wadantuma dum keba debbo wala so tawi ko an gorko keba debbo so tawi ko an debbo kadini keba gorko cerno nur ba jogido tawnaaki teski jogido tawnaaki bokki neddo ina yi habayma ina yidi gandema yaawi hen ko cerno nur ba bimi a gañata kadi sa jokkundire cerno nur ba njidda ko dergo keri ko jokkundire e cerno nur ba njidda ko laamu jokkundire e cerno nur ba mbadata ko 77 403 33 33 77 403 33 33. Eden cerno nur ba in jar yetu sel debbo pullo mbodo ndara seri ardo e jeyla do e foot vision taw ko mercredi kala a partir de 20h onon bibbe fulbe mbodo wi mon yon bon abonné e foot vision mbadon partager et commentaire dum don on jara Kila mau be, reo be suka be, hai nae be, ardo.